Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, ko Cheikh Sall, haray docteur on ɓe woni prêt. Ah, ok, na problème, inchallah. Haray Oustaz Mouhammad Saliou jooni ɗon waawi en accueillande ɓe ɗon, inchallah, nani? Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikhna, hayyakumullah, eɗon e jam? Jam, yettude Allah, na alaa e mon? Alhamdulillah. Haray ko tooli moɗon ka radio Laawol Kisal? Awa, albarka, on jaaraama. Haray meɗen weltani subhanahu wa taala, weltani ɓiɓɓe meɗen wonɓe ɓaditiiɓe on ɗon hino teɓa ganndal. Yo Allah waɗu ganndal ngal nafoowal juuɗe ƴettaaɓe ɓen e wonɓe ƴettude ɓen fof muɗum. Yilti ɗon kadi, yo Allah waɗu njoddi aljanna ɓen darotooɓe kippa, haa wano Oustaz Bañang e wawɓe wano noon Oustaz Salen, fii yo taw en waaway humpondirde, yimɓe ɓen heɓa no nafitora ka diina. Donc haray jama on no ɓittori jaabanɗe mon ɗen, haray jama on no ɓittori e ɓillori ganndal mon ngal, e ganndal kala ceernooɓe men wonɓe toon. Haray meɗen yiɗi yo wallu men, men humpontira e ɓurɓe ɓe annduɗon ɓe wonɓin wonirɓe toon ɓen. Sabuna haray no woniri noon ko e jumaare be yewtere no woodi. Si tawi men waaway ɓeydugol ñallal wona balɗe ɗiɗi ma balɗe tati e nder yontere nden, hara ko iwray, bayana on ko iwroowo Lagine toon. Yilti ɗon kadi haray meɗen yiɗi yo rerɗin mofte julɓe ɓen fii radio Laawol Kisal, ɓe hatonjini masinji ko ɓe gollitira. Hara hina saa'i be men lanndoto, so tawi hiɗon nande, men alaa on nande, kuppe naati toon. Hara ɓe hatonjini matériel ji, meɗen yiɗi yo rerɗinan men jama on fii muɗum. Hara en fof wallindiren no ɗin ɗon ɗi heɓora. Hara assalamu aleykum wa rahmatullah, ko musidɗo moɗon Mouhammad Salih, geɗal Mouhammad Alhaji Mouhammad Jibril Balde, Hoore Kileya Koyin. Jazakallahu khayra, barakallahu fiik, Mouhammad Salih. Haray min weltori, mi nani wasiyeeji ɗin fof. Haray kadi nder wonɓe ɗo ɓen wonɓe heɗaade darsuuji ɗin ga, ɓe fof ɓe nani wasiye ma on e ko jarnuɗaa ɓe kon e ko du'anɗaa ɓe kon, kamɓe kadi haray ɓe weltanii ma, ɓe weltanii on fof, ɓe du'anii on. Haray ko en gooto, inchallah. Jooni haray ɓe waawi fuɗɗaade, fuɗɗoren ko udditiren yewtere men nden ko nanndiɗon ɗon kon. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa stanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmi ddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En yetti Allah subhanahu wa taala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni, laaɓi, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaali ɗin fow, waɗi en kurkanteeɓe ka diina ɗo kadi. No woodi wonɓe e kurkanaade piiji goɗɗi goo, ɗi tawata njoddi muɗum heɓoytaako yawmal qiyaama njoddi moƴƴiri. E ɗum ɗo fow ko Allah moƴƴi e meɗen, o waɗi, o waɗani en ɗum ɗo, wonaa wondema haray en yoɓu mo hay huunde. Ko ɗum waɗi, hiɗen haani mo jarnude, hiɗen haani mo weltanaade, hiɗen haani mo yettude, hiɗen haani mo annditande. Hara wonaa ko faɗuɗen kon tun wulleten e makko fii muuɗum, en heɓaali huunde kaari, en heɓaali huunde kaari, en heɓaali huunde kaari. Yo taw hara kadi ko heɓuɗen kon hiɗen qirritii, hiɗen jaɓi, hiɗen weltori, hiɗen teddini fii mum, hiɗen hittini fii muuɗum. Ɓay ko kanko o wi'i, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." O wi'i si tawii, o anndini en wonde si tawii en jarnii mo, en mantii mo, en yettii mo e moƴƴereeji ɗi o waɗani en ɗin, e neemaaji ɗi o neemini en ɗin, e teddungal ngal o teddini en ngal, o ɓeydanay en. Si tawii en dullii kadi, haa annden lette makko ɗen no muusi dey, mo waawi jaɓutugol kadi fewndo woo fewndo. Hara hiɗen yetta mo e ɗii neemaaji, hiɗen torii mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. on mo neli e meɗen sabu yurmeende. Nelaaɗo moƴƴo, nelaaɗo moƴƴuɗo jikku, nelaaɗo yiɗanɗo e moƴƴere, nelaaɗo fii danndugol en, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin aduna e laahara, fii yo hollu en ko honno rewirten Allah, tawa Allah no welaa ɗum, tawa o jaɓay, o yoɓa kadi. Yo Allah juulu e sahaabaaɓe makko ɓen kadi, yeeyinooɓe ɓuttu muɗum e jawle muɗum dogi, dogini wonkiiji muɗum fii danndugol diina muɗum, wakkili haa woɓɓe lutti e muɗum. Yo Allah juulu e ɓen ɗon e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, e rewi laawol ngol ɓe rewnoo e mum ngol. Allah taw hara ko e ɓen ɗon tawaɗen. Allahumma amin. Haray si ɗum feƴƴi, mi weltanike kala wonɓe e wakkilaade e fii o radio Laawol Kisal ɗo, no o waɗira golle makko ɗen. Mo bee ka woni, woni on tigi ko pehe o addi, woni ko ka jawdi, woni ko ganndal makko ngal o golliri. E noone wo noone no o waɗiri, o wallitori radio on, haa radio on hewtini konnguɗi karamokooɓe ɓen e noppi heɗitiiɓe faalaaɓe heɗaade ɓen. Ɓeeɗo no jarnaa, no weltanaa, no du'anaa. En tori Allah, yo Allah waɗu njoddi golleeji maɓɓe ɗin, moƴƴiri ndin ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe, o yoɓa ɓe haa o yoɓa ɓe aljanna ɓurɗo toowude on. Wan non jarneten, weltanoɗen musiɓɓe wonɓe heɗitaade o radio ɗo, radio Laawol Kisal. Ɓay hiɗen anndi, si neɗɗo juuti wowlude, ko ɓay heɗotooɓe no woodi. Si naa ɗum, si o wowli tawi hay gooto alaa heɗaade, ko seeɗa nii haray o fanki. Haray ɓeeɗo kadi no jarnaa, no weltanaa, no anndaa e diina kan faamugol ka, ko heɓorta ko e juuɗe karamokooɓe ɓen. Imma fonta defte nden, jooɗoɗaa yeeso maɓɓe, ɓe janngine. Maa ɗum lanndoɗaa ɓe masalaaji jilɓuɗi ma ɗin, ɓe yeeto ma, maanditoɗaa, gollitiraa. Kono Allah waɗi aalaaji ɗi waawata karamokooɓe woɗɗitiiɓe no waawa humpondireede, naftora e konnguɗi maɓɓe ɗin, e wasiyeeji maɓɓe ɗin, e ganndal maɓɓe ngal. Ɗum ɗo kadi ko yettude Allah, e waawuɓe en yuɓɓindirande ɗum ɗo ɓen, ɓe jaaraama, ɓe jogii baraaji moƴƴi, ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi." Ma nokku o wi'i, "Man da'a ila hudan falahu ajru man amila biha wa la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam, o noddi faade e peewal, noddi e moƴƴere, noddi e sunna, noddi e diina selluka kan. Kala nootiiɓe mo waɗi ko o wi'i ɗon kon, ko o yamiri kon, ko o holli kon, ko o tindini kon, ɓen non fof mo bee baraaji muuɗum, o heɓay beru baraaji gooto kala. E mo tindini kadi yo moƴƴere waɗe, hay si kanko waawata waɗde moƴƴere nden, kono o tindini no moƴƴere nden waɗirtee non, goɗɗo goo waɗoyi nde moƴƴere, kamɓe ɗiɗo non ɓe fota heɓugol baraaji. Haray yo Allah waɗu en e noddooɓe e peewal ngal, tindinooɓe kadi ko moƴƴi kon. Haray hiɗen rerɗina toro jeeja ɓe Allahu yaññani ɓen, yo ɓe wallito fii ɗi masinji hatonjinnaaɗi, matérielji hatonjinnaaɗi e o radio ɗo, radio Laawol Kisal, fii no radio on waawa gollirde golleeji mum ɗin. En anndi hannde haajuuji ɗin alaa ko yahata e ɓaawo jawdi ndin. Eɗen anndi piiji ɗin fof ka fuɗɗoode no waawi fuɗɗorde seeɗa, kono si yaajoyi, si njanɗi, no hatonjini kadi e masinji njanɗuɗi, hannde radio on no heɗeede. Radio on no hatonjini e capacité, no hatonjini e masinji jogiiɗi capacité ji njani, fii yo waawu saakutude haala kan nokkeeli buy, tawa buy no waawi naatude, buy no waawi heɗaade, e hara ɓe waawi arrestirde kadi konnguɗi buy ko ɓe ƴetti e juuɗe karamokooɓe ɓen, tawa ɗum no waawi répéteede, heɗitee fewndo wo fewndo. Aray ɓe Allah yaññani feere ɓen yo ɓe wakkilo. En yawanaa yimɓe ɓen, yimɓe no wakkilii fii dépensugol fii diina kan. Tentinii yimɓe meɗen wonɓe yaasi ɓen. A, min miɗo jonniti ɓe corona buy dey, mi naali menen wonɓe nder ga ɓen, miɗen raɓɓinɗinni, kono wonɓe yaasi ɓen no wakkilinani. Haray ko mi anndintinta ɗon, ɗe jawle ɗe wonɗen e mooɓude ɗo, mara, inna ko bee mi sooda terrain, ko bee mi darna étage, ko bee mi waɗa ɗum ɗo, ko bee mi jooɗo e ɓuuɓungal. Anndon ɗo, ɗum ɗo, mo wattani yila ko woni e feƴƴude kon e hoore joomiraaɓe jawle wonɓe mayde ɓen acca jawle muuɗum, fayɓe jawdi fof mettitay mo. Ko neeɓaali ɗo hay seeɗa, ko mi humpiti e mo Allah yanñi feere muuɗum faatike ɗo. Wallahi, fure on wattinaaka taho. Piiji goɗɗi goo biyenji buy welɗi naɓude ɗin, tawi ɗi yahii nokku goo, ɗi suuɗaama. Fure on no waali dey taw ka morgue, surroyaaka taw. Woɓɓe tawi ko maati fewndo ko honto anndata tigi tigi dolarji ɗin, si kaŋŋe no woodi, si ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi, ko honto woni. Ɗum ƴetta ya pif, naɓira nokkeeli goo, ɗum ɗaɓɓita haa ronka wa yiitaaka. Wonti tawi ko haala wi, e woni ko woni e memminaade ɗum. Mo ndaari ɗum ɗo, o tawata ene yo yanngano hoore makko nani, yo taw o yanngano tun iwtirooɓe ɓaawo. Ɓuri ɗuuɗude e meɗen, laakara mum on bonay, hara ko bonni laakara makko on ko fii ayɓe makko tigi tigi ka aduna ga. Ɓay Allah no yeeti en goy, "Inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdaruhum." No woodi e sonnaaɓe meɗen, no woodi e ɓiɓɓe meɗen, ayɓe meɗen. Tawa non, sabu yennganagol ɓen no haɗu ma jokkugol enɗan, no haɗu ma waɗugol moƴƴereeji buy, no haɗu ma fowtagol, no haɗu ma janngugol Alqur'aan, no haɗu ma heɗagol karamokooɓe. Yiya doga tun, wiya ko mi accana ɓiɓɓe am ɓen, ko avenir ɓiɓɓe am ɓen, ko ɗum ɗo mi soodanta rewɓe am ɓen, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ñande heɓuɗaa buy ɓe anndi jooni, ɗum ɗo no waawi yondude fayda ngurndan maɓɓe ɗan wo, haray fayda an ngurndan maa ɗan teddaaka maɓɓe. Ko ɗum waɗi, etoɗen hikkinen yeeso buy. Ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam anndintinni en goy. O maaki, ɓiɗɗo Aadama on no heewi wi'ugol ɗum ɗo ko jawdi an ndin ni, ko min jeyi ɗum ɗo, ɗum ɗa kadi ko min jeyi, o étage ɗa ko min jeyi, o terrain ɗa ko min jeyi, ngal otowal ɗa ko min jeyi, ɗum ɗa e ɗum ɗa ko min jeyi. Nelaaɗo maaki, poro, ko jeyɗaa ko piiji tati. Ko ko ñaamuɗaa, ɗum ɗon gasi. Si woni ñallal balɗe ɗiɗi, ɗum ɗon ko haykoyteeɗum, hiɗen anndi ka hibboytee ton. Gooto faaltaake ɗum ɗon hannde kadi. E concol ngol sooduɗaa, ɓornuɗaa, haa ngol lanni, ɓe ne Alaaji en ɗum ɗo lanni tufaade, ɗum ɗo jooni ɗaɓɓee mookkon, ɗum ɗo wattataako hannde kadi yaltuda e jamaa. Hay ka ɗum ɗo ma okkitira. O maaki ma ɗum ko waɗuɗaa sadaka, anniyiɗaa ɗum ɗo ko ɗaɓɓir ɗum aljanna on, ko ɗaɓɓir ɗum moƴƴere nden ka Allah. Nelaaɗo maaki ɗum ɗo maranike ma. Yawmal qiyama, si tawi a laɓɓinanno Allah anniyee on, ɗum a taway no mari ton, Allah yoɓe ɗum haa weltoɗaa. O wi ko lutti kon, ko hiɗa mooɓande ɗo jawdi ronooɓe. Ɓe wi'ayno rona jala, ko wiyetee kon alkalala, ko min janngunoo fewndo, ko min jannganoo faraydu fii no jawdi mayɗo no senndirtee law nun, ɓe inni alkalala wo ko rona jala. Ɓe wi'ayno men ko wiyetee rona jala, yaafo ɗon ko tawi neɗɗo maayi, tawi o accaa neene, o accaa baaba, o accaa ɓiɗɗo, o accaa ɓeyngu. Jooni ko o acci, masalan, ko wano baaba gootooɓe, ma neene gootooɓe tun, ma ɓiɓɓe neene gootooɓe, ma ɓiɓɓe baaba gootooɓe, ɓe tawata ɗo fayde mayde makko nde maatinaaɓe haa. Ɓe wiyata ɓen rona jala. Kono hannde, rona jala on hay ɓiɓɓe ɓen, hay rewɓe ɓen, hannde ɓen ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe miinataa fow dey. Kono heewɓe maɓɓe ko rona jala. Heewɓe maɓɓe ko rona jala. Si tawii on tigi maayii, taway haqqille maɓɓe ɗen fow hannde kadi ko woni ene mube ko jelu heɓata, e ko woodi ko ene ko jelu woodi. Ko ka compte bancaire makko ko jelu woni ton. Ko terenji ko jelu woni ton. Ko hombo anndi ka ɗin kaydiiji woni? Ko hannde nani no ɓe mari nokku kaari, ɓe mari nokku kaari. Ko hombo anndi fii ɗum? Hannde kadi fayda haqqille maɓɓe iwi e on tigi mayɗo on kanko ko honno o fewndori ka qaburu makko toon, taw si hara Allah no yurmaa mo toon, taw si o jaabike ko lanndaa yo jaabe toon kon, taw si o alaa ka e letteede. No fanɗi miijotooɓe ɗum ɓen. No gasa miijotooɓe ɗum ɓen ko yiɓɓe makko ɓe naɓidi ɓe huuwondiri, hara ɓe hawta en ɗan tawa ɓen no ronata mo few. No gasa ɓen non jooɗoo miijoo, kaari ko menen yanngudi. He, hannde woni balɗe jeɗɗi makko ka qaburu. En mbaɗ noon o yurmi. No gasa on ɗo miijoo, waɗana mo du'a. Allah yañña mo qaburu makko ndun. Allah waɗa mo toon yurmeende. Allah waɗa qaburu ndun hara ko jardin e jardin ji aljanna. No gasa. Kono ɓee wonɓe ronooɓe ɓen, maa ko ɓe fii jawdi makko ndin, no gasa hay ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe miijataako fii waɗangol mo du'a maa ɗuma. Si ɓe waɗi sadaka ñande wootere, ɓe waɗi potal, ɓe hirti nayi, ɓe noddi yimɓe, o ko a kannama ɗon, ɗum mana men mo jannge Qur'an ɗon, a waɗe khatmu ɗo e ɗo, ɗum ɗon bordo bardanama lanni nden ñande lanni, no waawi wan ndiyan ndama gariri ko saƴata, nde wootere helta haaji mo lanni few. Hara ko ɗum waɗi, miɗo tori julɓe ɓen fow, kala mo Allah yaññani e mo be biru ko mari kon, Allah fawaa neɗɗo toonin ko o okkori mo kon. La yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Allah fawataa wonki yo ki okkitir ɓuri jawdi ko Allah okkori on tigi kon. Kono mo be yo eto beru ko mari kon, yo eto o hikkina buy yeeso nani, tawa accitir ɗum ɓaawo gaa. Sabu ko accira ɓaawo gaa kon tentinii fewndo ɗoo, zurriyaaji ko wona e zurriyeede kon, fayda ko accitira ɓaawo gaa kon koko yeebaa, koko haykaa. No gasa ɗum ɗon gollitire wurin e yeddugol Allah, tawa imo jogii toon geɓal moolanaangal e ɗin bakkatuuji watteeɗi ɓaawo makko. Haray ka raɓɓiɗi toon, e Allah subhanahu wa taala no sifani wonde, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." En heɓataa moƴƴere nden, en heɓataa aljanna on. Ɓay no woodi wi'uɓe ɗon o birru faandaa ɗon ko aljanna. En heɓataa aljanna Allah on, en heɓataa welayee Allah on, haa ekkitiren jawle ɗe tawata hiɗen faalaa ɗe tigi tigi, hiɗe hitti e meɗen. Wonaa ndaarugol ko tawata ɗum ɗo, alaa haaju mum hannde kadi na jooni, heno wi'a aɗa hokkitir ɗum yandi. Wi'a aɗa hokkitir ɗum yandi. Koko tawata an tigi hiɗa faalaa. Ko ɗum woni sahaabaajo goo ñande goo tawi ko ɓuri faaleede nden ñande ko teewu juɗaaɗo. O tawi wonki makko kin no ɗomi, no hooɗaa, no faalaa teewu juɗaaɗo haa feƴƴi. O soodoyi teewu, o juɗi haa moƴƴi. O janngi o aaya ɗo, ma o nani o aaya ɗo no jannge, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." O ƴetti kisan on teewu o fof makko, hay kucum gootum o maɗɗaaki. O wi'i, "Naɓanee kaari, on ko miskiino, o maraa huunde." O anni ɓay ko ɗum ɗo wonki makko kin ɓuri yiɗude fewndo ɗo, ko ɗum ɗo o okkitirta, o okkitir ɗum. Eɗen anndi Abu Talha, e ɓay o janngi oo ɗo aaya, tawi jawdi makko ko o ɓuri hittinde kon ko jardin makko ɓurɗo mawnude fayda e jardin ji ɗi Madina, tamarooje ko Allah anndi ko leɗɗe jelu woni toon. E tawi e tama'u makko on, ko wiyeten kon tama'u makko on, e dépense makko, e piiji makko ɗin fof ko ɗon woni. Kono ɓay o janngi oo ɗo aaya wonde aljanna Allah on heɓataako, welayee Allah on heɓataako, haa on tigi okkitira ko o ɓuri yiɗude kon e jawdi makko ndin. O wi'i, "Nelaaɗo, alaa e jawdi an ndin ko welatan mi hewti oo jardin an wonɗo nokku kaari. Nelaaɗo, mi seedinii ma, mi waɗii oo ɗo fii sabilillahi, mi okki oo ɗo Allah." Ɓe nganndi, Lislaam heɓiino worɓe dey. Haa jooni noon no woodi. Ɓay en yahi jooni en ka musiɓɓe meɗen wonɓe yaasi, si ko Ameriki yaaruɗen, si ko Europe to yaaruɗen, si ko Angola yaaruɗen, si ko e nokkeeli buy ɗo ka yaaɗen, en taway yimɓe meɗen, sukaaɓe meɗen no wakkili darni juulirde, tawa ko guluuji teemeɗɗe dollar, ma guluuji teemeɗɗe euro, hara ko ɗum ɗe darnira. Tawa no woodi e maɓɓe ɓe darnaali cuuɗi buy gaa. Kono si wi'aama toon fi sabilillahi, haray en faala soodugol nde nokkuure ɗo, watta nde juulirde, tawa eɓe wakkili. Haa jooni no woodi mulaali, kono ko wi'eten ko yo on tigi wakkilo. Fannin on tigi naataali aljanna, haray o gaynaali golle goy. Ɓay en anndaa ko waɗɗen kon taho, pourcentage mu'um e fii heɓugol aljanna on ko jelu heɓuɗen. En heɓii 20%, kaa ko 15%, kaa ko 30%, kaa ko 50%. Ko ɗum waɗi ɓeyden wakkilaare e hokkitiren jawle men ɗe marɗen ɗen, annden ko ɗum ɗon woni bonaali. Ɗum ɗon banndi ƴettata laamu e sisirta ɗum ɗon, e ɓiɓɓe ma henndoyta ko ɗum ɗon, waɗa ko faala, rewɓe ma henndoyta ko ɗum ɗon, e sooda ko faala, e njomboya worɓe ɓe faala, adda waɗa commando toon, jara ko faala, foso fasanno, anndu ɗum ɗon maranike ma ka bonata toon. Haray hiɗen tori jeeji julɓe ɓen fuu, nder gaawo, yaasi wo mo bee kala ka woni wonɗo e heɗaade, nande ngol konngol ɗo, o waɗa sabu Allah, e o itta beru ka Allah, e okkori mo ɗon, ko saaga makko on, e tawi no heɓoo kon, o wallitoo, fiɗi masinji ɗo no ɗi heɓora, sabu na nafoore nden no ɗuuɗi ɗum ɗo, fof no anndi ɗum, e wonɓe heɗaade o radio ɓen no ɗuuɗi. E karamokooɓe maakooɓe gaa ɓen kadi no ɗuuɗi. Konnguɗi maɓɓe ɗin no jogii nafoore, no jogii batte, no nafude jamaa on buy. Yimɓe buy no anndirde lislaam e ɗii rajooji ɗoo, no anndirde ñaawooje buy ko harmi e ko dagii e ɗii rajooji ɗoo. Haray en torii yo Allah subhanahu wa taala wurtan en joomiraaɓe jawle ɓe Allah yanñi kadi ɓerɗe muuɗum fii wallugol lislaamu on, haa ko ɗaɓɓaa ɗoo ko heɓoo, lislaamu on heɓa doole nokkeeli ɗin fow. En torike Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin, haray en weltano kadi fahin laawol ɗimmol ɓee dariiɓe fii o radio ɗoo, wonɓe e wakkilaade financugol ngol e accitugol tanji mun ɗin jooɗoo fii e manipulugol masinji ɗin, e heɗitiiɓe ɓen fow, e mo bee kala ka woni. Haray en tori Allah, yo Allah waɗu en fof golle men ɗen hara ko sabu makko wonɗen e waɗirde ɗe, o yoɓa en haa o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowude on. Haray en dartowa ɗoo jooni ken micro on, musidɓe heɗitiiɓe ɓen, si tawii haray no woodi ko lanndetee, beru ko annduɗen kon ɗuuɗaa, kono haray en wuddirtaa, en hawtirtaa ko Aarabu ɓe wiyata kon hashwun wa su'u kaylin. Eyi, wonaa ko etaa kon woni yeetuɗo ɗum, wonaa ko etiraa kon kadi woni ko timmi. Yani ko sariyaare nde timma, etiraa deeli. Haray woni boneeji ɗiɗi aggondirɗi. Si tawii ganndal ngal ɗuuɗaa, beru kon ko ɗuuɗaa ɗon kadi a mari, a sali ko jonnugol yimɓe ɓen, haray Qur'aan ɗum ndu feewaali. Haray on jaaraama, on weltanaama. Haray micro on no watta e sorteeje mooɗon. Wa jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum. Wa barakallahu fikum. Naam. Naam, docteur, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na laato miɗon e jam? Jam tigi yettude Allah, alhamdulillah. Ah, ɓe ngure nden ɓe fof ɓe jam ton? Ah, ɓe fof ɓe jam, yettude Allah, yettude Allah foti. Moodi, on jaaraama, albarka e Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amina en fof. En jaaraama, en weltanaama. En jaaraama, en weltanaama foti. Yo yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amina ya rabbi, Allah yoɓ en fof meɗen. Ah, jooni mi sikki en ƴetta e lande seeɗaaji, hara men, hannde hara men jogaaki on ko ɗuuɗi ɓay. Allah waɗi, alhamdulillahi. Ɗo yewtereeji ɗin waɗi ɗo. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jamaa julɓe. Haray jooni hannde ko lande seeɗa wonɗen ƴettude ɗo, haray en alaa juutinde, inchallahu, haray ko lande wona jowi ma jeego, haray hatten ɗon si Allah jaɓi. Min udditande adiiɓe ɓen ɗo. Ake ko ani ko fii ñaawoore teddingol paykoy deyoy koy, masalan, jooni wano toon haray sariyaaji ɗin no haɗi teddingol paykoy deyoy koy ka, haray ko on faala anndude ñaawoore lislaamu fii teddingol paykoy, teddingol sonnaaɓe ɓen, si tawii no yamiraa ka, si yamiraaka. Ko ɗum, ko honɗum e mon on e lanndaade? Almuno gasa ara ɓe ligne maɓɓe on taƴi. Ka teddingol sonnaaɓe ɓen, ɓe nganndi fewndo o zamanu ka fewnduɗen ɗo, no jeyaa e ko wona e haɓeede kon, ko wona e sattineede fii muɗum kon, fii teddingol sonnaaɓe ɓen. Haray ɗum ɗon, e ɓe en kafa diina ɓen, e tawata fewndo ɗo on Allah no jonni ɓe doole, telen ka fewjoore ɓuri en. Ɓen ɗon no haɓude ɗum ɗon, ɓe toŋi ɗum ɗon, sattini ken. Mi annda fewndo ɗo fayda ko toŋa kon, fii neɗɗanke ta waɗu ko ɓe ɓuri hittinde wano ɗum. Hay fii bombuji atomique ji ɗin, ma fii wulugol leydi ndin ɗo, e ko wayta wan noon piiji hulɓiniɗi tawata albala'uji majji on si ari no gasa ka gayni ɓiɓɓe Aadama ɓen fof ma buy, yehi hay toŋugol fii ɗum, sonkugol fii ɗum, wowlugol fii ɗum, ko ɓe jokki kon fii wota sonnaaɓe ɓen teddine kon no ɓuri ɗum. Aray lislaamu on, lislaamu selluɗo on dey harana, lislaamu wo lislaamu on. Karamokooɓe lislaamu ɓen, ɓe ndaari dalilji ɗin, ɓe taw Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no rerɗini, no yamiri, no waɗi e sunna mum on, wonde sonnaajo on ko yo teddine. Teddingo sonnaajo on ko ka diina jeyaa, ko e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jeyaa. Hadisaaji mum no ɗuuɗi, nafooreeji mum kadi no ɗuuɗi. Docteur ɓe julɓe no winndi e sonnaajo on, si tawi o teddinaama, wano nafooreeji nayi ko mi maanditii kon, haray no e nder teddingo sonnaajo on. So teddinaaka kadi, wano lorraaji jeego hiɓe konti ɗon, lorraaji jeego ɗin ɗon no tanƴinaa kadi heɓi mo. Kono ɗum ɗon fof, enen ko docteur ɓen wolta kon ko yo ɓe senndi. Kono naa ɗum ɗon ƴetteten dalil, ɓay tun en heɓi hadisaaji selluɗi immorde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɗi o maakani en, wonde haray teddingol sonnaaɓe ɓen no jeyaa ka lislaamu, ko e sunnaaji makko ɗin. Ɓay o maakanno Ummu Atiya, ɓay Ummu Atiya feri seenike Madina, o tawi ko teddinanoɗo sonnaaɓe Makka. Nelaaɗo lannditii mo, ene, ko ko waɗaynoɗaa Makka kon haa ya jogi ko waɗirtee ɗum kon? O wi, hii. O wi, awa, ar ɗo mi ɓeydane ɓeyda yeetaade makko honno gerdata. O inni, ta ɗuɗɗin haa, sa ɗuɗɗini haa, a irbitoyi ley, a fanɗi, aray a lorri moodi makko, puisque faale on fanɗay, aray moodi makko no gasa, faale mum on ɗuuɗoyay ɓura kañum sonnaajo on. Wota fanɗin kadi haa faale makko on, kanko debbo on kadi ɗuuɗoyay no gasa ɓura gorko on, ko yo wonu hakkunde ɗon, ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗin ko ko woni hakkunde kon. E kadi o maaki hadis selluɗo wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, "Idha iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghuslu." Si tawi awraaji ɗiɗi sunninaaɗi ɗin, ɗum ko awra gorko on e awra debbo on, o wi al-khitanani, sunninaaɗi ɗin ɗiɗi, si ɗi yiidi, haray lonngal waɗɗike. E dalilji goɗɗi goo, en hatonjina e ƴewtugol fii ɗin ɗon fow, amin ko raɓɓiɗi kon, karamokooɓe goo no sooda, mi anndaa ko jelu ɓe sooda, coggu maɓɓe ngun ko jelu, kono eɓe sooda, awa hiɓe darii ɓe inna, ka mediyaaji ɓe jonnaayi, ɓe newnanaayi, ɓe jonnaayi priorité ji e facilité ji, wonde haray, awa ɗum alaa ka lislaamu, ko aada arabuuɓe non, ko aada majjiyanko, ɗum wonaa civilisation, ɗum ko bonnugol teral, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, argument ji ɗuuɗuɗi no e muɗum. Ko kirɗi kon e argument ji ɗin jooni, wano kamɓe portoɓe ɓen tigi no ɓe woni e wowlirde non, wo wonde ɗum ngol teddingol sonnaajo on waɗay hara jibingol ngol no sattani mo, woɓɓe ɓe hara opération ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Enen ko annduɗen kon, ko maandiɗen kon, ko wonde sonnaaɓe ɓen, ɓe yahay ɓe golloya ka ngesa, ma ɓe yaha ka wuro, ma ɓe yaha e golleeji maɓɓe, ɓe arta ka suudu, ɓe ferma suudu ndun, ŋata muusa ɓe, ɓe jibina ɗon, hara ko tuma ɓe gayni jibinde few, on tuma si ɓe nodda goɗɗo goo ko wallitooɓe, hara problème o alaa. Hannde, hiɗen reeni on opération ji ko wona e waɗeede e sonja, ko woni e waɗeede kon, e hara ko ka sonnaaɓe ɓe teddinaaka, problème ji no heewi toon tew, ko wona e walla ɗon kon fof ko haala wi e argument. Awa, si tawi no woodi ella Wano sunninirgol ma teddinirgol sonnaaɓe ɗiɗo ma tato laɓi wooti ma mas'alahu ngootum. Ɓay ɗum ɗon jooni aduna on développé, ɓay en anndi hari pikiirji ɗin hari ko yo ɗi warde. Ko pikiir gooto pikirtee yimɓe buy, ko pikiirji njandi woodunoo. Ko si ɓe pikii oɗo haa ɓe gana, ɓe naɓa ɗum, ɓe waɗa e ndiyam wulɗan, ɓe waɗa Dettol e muɗum haa microbe ji ɗin iwa si ɓe pika goɗɗo. Kono jooni en anndi ɗum ɗon fof haray jooni ko gootum, ko gollitirgol nde wootere hayka. Aray ɗon kadi no waawi waɗeede formeede yimɓe jannguɓe fii muɗum, ɓe anndine ko honno gerdetee, aalaaji mum moƴƴinee tawa gooto kala ko gollitiranaa kon, ɗum no gollitirantaake goɗɗo luttuɗo goo, wano woni lanseeti, sa femborii on lanseeti on, goɗɗo goo fembortaama. Fii faljere aroyii ton, goɗɗo goo o faljii, o waɗii no waɗiraa, no haanaa waɗirde, debbo on tampi. Ɗum ɗon hollataa wonde ko yo accite few. Si ko ɗum, docteur ɓe ɓen jooni ka médecine, si ɓe opéra goɗɗo, ɓe falja e opération on, ɗum wona sabu makko o maaya. Ɗum yi'aama. Imma ɓe ɗuɗɗina gaz on e makko, ma ɓe taƴa toon ko duwanoo ko taƴeede. Ɓe heɓa to ella ɗo, tawa ko ella on ko e maɓɓe, e faljere maɓɓe ɗum wona. Imma defa oya nawnaare wonde goo, ma defa on tigi maayugol. Kono ɗum wiirataake no hannde kadi awa jooni fii a opération fof ko yo toñe, yo acce. Ko ella on moƴƴintinnetee, wonaa wiigol jooni ko fannu on ɗon, ko noone on ɗon fof ko yo acce. En torike Allah yo Allah faamin en diina men kan faamu selluɗo. Jooni noon si tawii woni ka leyɗe toon ɓe jaɓataa jiwoy koy teddinee, no gasa si koy addaama ga kadi koy teddinaama, si ɓe yahii ɓe yi'oyi ɗum toon addoyay, créay problème. On tigi yo ndaaru ko tawata addantaa mo nambara e albala o, on tigi eto o waɗa ɗum ɗon. Si tawii ko teddingol ɓe toon ngol sonjay on tigi, wota on tigi teddin ɓe toon. Yo eto haa tuma ɓe hewti ga o, on tuma si on tigi teddina ɓe, en torike Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Naam, Hajja. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ala udditande. Naam, assalamu aleykum, Saz. Waleykum salam. Wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa barakatuh. Docteur, ko musiɗɗo mon Abdallah Diallo, Bruxelles. Naam? Ko musiɗɗo mon Abdallah Diallo, Bruxelles. Ah, Cheikh Abdallah Diallo, Bruxelles. Naam. Nana toon, docteur? Yettude Allah buy de, kono alaa e maaɗa? Wallahi, alhamdulillah, yedde Allah, meɗen e jam, onon toon goy? Alhamdulillah, Cheikh Abdallah. Nana toon, no hayfi, ɓeynguure nden. Wawi to musidɓe toon fof no e jam? Meɗen e jam, meɗen e jam. Sina meɗen weltani, min tori Allah, yo Allah weltano on. Eeyi, Allah weltani en fof. Mo eɗon weltana, eɗon jarna Alhaji Sanusi, ɓe yettike lan ara e golleeji mon ɗi wonɗon waɗde toon ɗin fewndo ɗo, min yiiduno e ɗe balɗe. Naam, naam. Jazakumullahu khairan ala ma taqumuna bihi. Wa ja'ala fi mawazini hasanatikum. Mbeɗa welti moƴƴi. Barakallahu fiik. Naam. Enen ɓeydi on toraade du'a moƴƴa moƴƴa, inchallah. Haray min ko salmingol on tun, inchallah. Mi weltori kadi yewtere nde moƴƴa, sabu no ɗi masinji ɗo no hatonjina e muɗum moƴƴa moƴƴa. On jaaraama, en tori Allah, yo Allah ɓeydan on toon neweende, itta satteendeeji wonɗi toon ɗin, e sonjaaji wonɗi toon ɗin, meɗen anndi, meɗen siifude piiji ɗin ko feƴƴi toon kon. Tori Allah, yo Allah o faamin julɓe ɓe faama e moƴƴi ɓen. Si tawi kadi ko woɓɓe goo woni e waɗde ɗum baka e julɓe ɓen, en tori Allah, yo Allah heedu hakkunde julɓe ɓen e maɓɓe. Haray no welti ko moƴƴi, on jaaraama, jazakumullahu khairan, mi salmina musidɓe men wonɓe toon ɓen fof. Inchallah, haray kadi juulirde ka senno ɗon, ka julnuɗo ɗon ɗon Bruxelles ɗo, haray meɗen troisième dal. Inchallah, meɗen ɓeydi toraade du'a kadi, meɗen mari mottondiral mawlanagal waɗaygal e dimanche ɗo. Meɗen ɓeydi toraade du'a kadi, inchallah. Barakallahu fikum. Yo Allah timmin e jam, yo Allah wurtan en joomiraaɓe jawle ɗuuɗuɗe, e ko walla en haa ɗi projet ji meɗen ɗi timma. Moodi on jaaraama, on wakkilike moƴƴi. Yo Allah hollu en timmoode nden, o acci kan ka rewgol Allah e muɗum ko juuti. Amin. O waɗa njoddi ko waɗa toon kon e jawle ka peetirɗe waɗuɓe ɓen moƴƴe ɗen. Amin, amin, amin. Jooni haray mi accita ligne on, inchallah. Wano kay jazakumullahu khairan. Yo Allah puuɗu balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen, nafira mofte ɗen fof ganndal ngal, inchallah, waɗa fof hara ko sabi Allah e ka mandakewal mooɗon moƴƴal ñande tawata e waawana hoore meɗen. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ɓe naatirɓe ɗo, numéro maɓɓe no sakkitori ko 9308. Assalamu aleykum, Mouhammad Hollande. Salam wa rahmatullahi. Naam, sa ene jenti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Awa, lan mari ɗo landal ko e bayana ɗo mi jentiti ka ɓe yewti fii si tawi woni ni debbo no fiilaade. Mi nanori ɗon noon haray ɓe inni wo si tawi woni haray debbo no fiilaade, haray o duwaaka jantoraade Allah ɗenngal makko ngal. Ko ɗum ɗon woni mi faamaali moƴƴa ko honno ɓe ɗumannori ɗon. Ko ɗum ɗon mi faala yo on laɓɓinanan. Wano ɗo ni jooni hari mi nani ka ɓe inni haray on tigi duwaaka memude wano deftere ma ɗuma. Kono hari innugol on tigi jantorta Allah inde hunduko mum kon kadi hari ɗum ɗon mi faamaali. Ko ɗum ɗon mi faala yo on laɓɓinan men seeɗa. Njaaraama, ɗum ɗo min tigi mi faamaali no gasa ɓen ɗon haray alluwal maɓɓe ngal no toowi ɓuri alluwal an ngal. Min ɓe alluwal an ngal ko hatti ɗon, ko wonde no dagii fii debbo on si no fiilaade, no dagii ka o janto innde Allah, telen ka jantagol innde Allah, mi anndaa yeddondiral hakkunde karamokooɓe ɓen wonde ɗum ɗon no dagii. Ko noon kadi janngugol Alqur'aana ngol no daganii mo ka o jannga Alqur'aana. Ko yeddondiral ari kon hakkunde karamokooɓe ɓen ko memugol Alqur'aana on, memira juuɗe mum ɗen hara heedoode alaa hakkunde ɓanndu mum ndun e Alqur'aana on. Ko ɗum ɗon mi anndi no yeddondiraa hakkunde karamokooɓe ɓen. Woɓɓe wi hay ɗum no dagii. Woɓɓe wi o woye dagaaki ɓay Allah no daali ka deftere makko, "La yamassuhu illa al-mutahharun." Memata Alqur'aan sinaa laaɓɓe ɓen. Kono no eɓe ɓuri, ɓe fottani wonde no dagii ka goɗɗo fontana mo Alqur'aana on, o jannga. Hara maa yo memu. Ɗum no dagii. Ma Alqur'aana waɗaaɗo e ɗi telefonji ni fewndo ɗo, no dagii ka o uddita site on, o jannga Alqur'aana on. Non ay Alqur'aana no woodi fonteteeɗo jannge, waɗaaɗo e photo muɗum ka nder telefonji jooni, telefonji sophistiqué ji ɗin buy haray no jogii ɗum. Fii o yiltirgol ɗo wondu makko ndun ɓay ko écran woni e memude, na ɗeri Alqur'aana ɗen tigi tigi woni e memude, ɗum no dagii. Ɗum ɗo min ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon, haray ɓee ɗa ɓe ɓuri mi faamude. Telen ɗon on, min on haray mi tawtaa ɓe ɗum ɗon few. Naam. Naam. Neene Hajji, haray on acca hakke nani, haray ka groupe men nder ton mi nani haray ko ɗum kala anndintinde ɗon jooni. Naam, ok, awa, on yaafto noon haray kono. Ko woɓɓe woni men jannude deftere fii ƴiiƴan sonnaaɓe. Ɓe explique no ɗon noon, kono ko ɓe inni karamokooɓe ɓen no luutondiri e mum. Ɓe addi e ɗum ɗon, ɓe inni wo mi anndaa homɓe no inni wo yo oti si debbo no fiilaade, ko yo janngu ka ɓernde makko, hinaa yo janngir ɗenngal ngal. Ɓe addi ɗum no haa ɓe gayni, ɓe addi woɓɓe ko kadi. Ajja, ajja, acca hakke. To si ko e deftere ɗum woni, winnduɗo on o falju. Si ko e bayaana ɗum waɗi, winnduɗo on o falju. On yi'ataa e defte karamokooɓe kummaluuɓe ɓen, ɗum ka winndi. Janngugol ɓernde no ɓe fof no fottani wonde jannde ɓernde kontataake hay huunde. Ko neɗɗo janngita ɓernde ɗum kontataake. Ko jannde si an tigi janngay, so janto innde Allah, ko bee o memmina ɗenngal makko ngal. Ko jannde ɗenngal, ko ɗum woni jannde. Amma miijagol tun ka ɓernde ga, ɗum wonaa jannde non. Ɗum ɗon kontaaka few, no yejjita fii ɗum ɗon. Si ko deftere yiɗon e muɗum, deftere nden nde sella, winnduɗo ɗum on o falju. Si ko e bayaana kadi o falju. Mi wanno ta addi, kala defte men ete haa mi ndaaran karamokooɓe woɓɓe goo, kummaluɓe goo, ɓe ndaara, yettu qiraatul qalbi, jannde ka ɓernde tun, ɗum no hay fuy, ɗum kontaaka hay huunde. Naam. Inchallah, awa naam. Inchallah. Jooni woɓɓe no lanndi ɗo kadi lanndal wo jooni, hara gorko jooni hara mo jombi sonnaajo goo on ɗon waawataa jibinde, non. Naam. Wo si tawi no dagi ko goɗɗo ƴetta ndiyan gorko on e ndiyan siina makko wattana oɗa, wo on wattana oɗa o jibina. Mi anndaa si faamike. Jooni ndiyan gorko on e ndiyan ɓeyngu makko mo waawataa jibinande hoore mum on ƴette watte e oya debbo siina makko. Naam. Yani ɓe luɓo miran mum kon ɗon, ɓe waɗa ɗon ndiyan ɗan. Ka hara ko ndiyan gorko on e ndiyan siina debbo on hawtita. Ii, hara debbo, gorko no mari rewɓe ɗiɗo. Jooni noon oya gooto ɗon jibinaali, on ɗon waata jibinde sina pilaasa. Jooni noon ɓe inni haray ndiyam makko ɗon no faible. Jooni noon so tawi ndiyam siina makko e moodi makko no waawa ƴetteede, wattanee mo kanko. Fii yo jibin. Si tawi ɗum no dagi. On haray wonaa ɓiɗɗo makko. Si tawi jooni ko ndiyam siina makko watta e makko, haray fayin haray ko ɓiɗɗo siina makko. Ko woni jooni ɓe luɓike mo ɗon, place mum, o marii ɗon, kono tigi tigi on ko jeyɗo ndiyam on, jeyi ɓiɗɗo on. O ɗuma no wondi e jilɓaye moolanaaɗo ƴettugol ndiyam gorko on e ndiyam debbo place e nokku goo. No addude, on anndi hay Amérique ko ɓe daginnoo ɗum, kono adduno problème ji moolnaaɗi ɓay kamɓe, ɓe dagini ɗum hay e luɓagol debbo goo. Ƴetta ndiyam gorko e ndiyam debbo naɓa, onno place ya e debbo goɗɗo goo, ɓe inna arrahimul musta'ar, ko noon ɓe wowlita ka Arab, arrahimul musta'ar, yani ko ranga debbo luɓaaɗo. Addi problème ji moolanaɗi toon, on debbo wonde luɓaaɗo, wonde o karɗitoya, o inna, non, ɓay ko kanko reedi, ko kanko ɗumanni, jooni tigi tigi on ko ɓiɗɗo makko. Tigi on ɗo, si Allah okkaali on tigi ɓiɗɗo, wota o force o inna ko bee o heɓa ɓiɗɗo. Ko Allah ɗawini mo ɓiɗɗo kon, wonaa wa si Allah okkugol ɓiɓɓe ɓe lanniriimo magasin, ka o ƴettata ɗon o okka ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗon lanni. Ko Allah waɗani neɗɗo o ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum wasi o wii ka deftere makko, "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqiman." Woɓɓe o okkora ɗum ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe o okkora ɗum ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe o hawtana ɓe ɓiɓɓe worɓe o ɓiɓɓe rewɓe o, woɓɓe waɗa ɓe ɓe jibinta. Si Allah waɗi on tigi mo jibinta, yo jaɓu ɗum, o weltora ɗum, no gasa ko non ɓuri mo moƴƴande. Sa wii o bee, jooni yo ndiyam siina makko ɗan, e ndiyam moodi makko ɗan, yo piirtude e makko ɗon, ngaare to ɗumannoto. Min ɗum haray, mi maalno harmi dey, kono min mi yaal ɗum ɗon wonde haray ko solution moƴƴo. Naam. Ah, awa, naam, jolɗan udditande hikkiiɓe ɗo. Salamu aleykum. Numéro mum sakkitori 2720. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, yaafee de, haray miɗo mari ɗo lanndal, ko lanndal ngal mi lanndinoo ɗo, kono sakkitoru ɗo mi nanii no yeddondire fii ɗum, accon hakke mi lannditoo ɗo, haray humpitol lan onon kadi bersala ko Allah faamini on e muuɗum. Haray ko affaire ɗuma fijir koy paykoy koy. Neeɓi mi lanndino ɗo karamokooɓe, mi lanndi ɓe si tawi hara fijir koy paykoy koy no mari deesewoy kulloy. Ɓaa jooni ko ɓuri kon fijir koy paykoy koy haray ɓe deesini toon kulloy hara ko markoy wonki. Ɓe inni wo si tawi anniye on tigi on hara ko soodugol ko paykoy koy fijira, ɓe inni wo ella alaa ɓen ɗon karamokooɓe. Sakkitorun ɗo noon mi nani woɓɓe no maaka, ɓe inni wo haray moƴƴaa soodugol, parce que si on tigi no juulude ɗon, haray ɓaa foto on no e muuɗum. Mi nani tigi tigi ɓen ɗon no yewtira noon. Jooni noon haray mi faala yo on humpitan onon kadi ko honɗum e mum, onon kadi tanƴini ɗon. Ɓaa wonde on tigi juulay ɗon hara mooɓi tawi ko wano jouet ko fof waɗa senngo. E kono haɗata paykoy ko wonde ɓe adda e jouet ji ɗin hara ɓe jogii ɓe jinndude ka on tigi juulata ɗon, maa wonde hara hino bugaa ka ley danki maa ka ley julle ni. Donc, hara ko ɗum faala yo humpitan onon kadi. On jaaraama. Ɓe wii, yani, kamɓe karamokooɓe men, ɓe inni, hunaka masail ta'ummu bihil balwa. No woodi masalaaji, albala'u majji on saakitike hewtoy nokkel ɗin fow. No jeyaa e albala'uuji ɗi Allah jarribori en fewndo ɗo tawata, fayda no fanɗi hisuno ɗum, ɗii fotooji, e koy piihoy moƴƴintee koy tawa no ñemmbintinna kulloy. Jooni wano oto hoy teso koy ko warta boobo ɓen ka ɓe fija, ma puus-puusi hoy, ma piiji buy jooni ko paykoy koy fijirta kon haray ɓe deetin kullu, imma ko jamala, ma ko piyowi, ma ko ɗuma, piiji no ɗuuɗi no e nder muɗum. Si tawi ko non moƴƴinira, hara ko piiji njani, moƴƴina waɗa yeeso kulli, ma yeeso neɗɗo, ma yeeso goɗɗum ɗo ko mari wonki, haray asna ɓay ko on tigi woni e soodanoyde hoore muɗum. No woodi goɗɗi goo, piihoy goo ko fayɓe fijirta hara ɗin sifa ɗum alaa ton, daganaaki julɗo on ka o yaha o sooda ɗum ɗon. Madama ko dagii, ko moƴƴi no woodi, no woodi Si ko no oto hoy keso koy ɓe tumboto mum, ɓe fija ma ko ɓe puusata, ɓe fijira, ma ko wayta wan noon, hara foto ko mari wonki alaa nder ton. Sa on tigi accu ɗum ɗon o soodoya ko tawata no mari ɗum wonki kon. Jooni en anndi hay saakuuji ɗin ka lekkol, hara ɓe waɗi dessin ji, ɓe waɗi piiji ɓaawo ton, kulloy maa ko wayta wano noon, o kulloy pink pank maa ko wayta wano noon. En tout cas, ɗum ɗon, min mi yi'a si tawii no njanɗi, mi yi'a waɗugol ɗum, soodugol ɗum waɗa ka suudu few. Amma bébé hoy kiso koy, koy jiwoy fijirta, bébé hoy kiso koy, koy tata ɓe fijira, ɓe liɓa ka ɓe liɓiri, o koy ɗon no dagi. Ɓay nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o moƴƴinayno ɗum, kono ko lince o waɗayno, o moƴƴina, o waɗa, o wiya ko ɓikkoy makko koy noon. Goɗɗum o wanno wa puccu, o waɗi puccu mum, o warni ndu, on no wiyetee gabitanji, Nabi sallallahu alaihi wasallam. I en, ɗum ɗo ko on ɗum ni, o yiino ko ɗum ɗo ko ɓikkoy an koy ɗin ɗo. O wiya, ngu puccu ɗo noon, marngu gabitanji. An ayi puccu ngu gabitanji? O wiya, puccu Jibril ngu ke alaa gabitanji. Almuhimmu, si ko ɗum ɗon ɓayna ko faanda teddingol ma mawnina ma ɗumanno, haray ella alaa e mum. Kono piiji njanɗiri ɗin, o tawi ko oto e goo hara, ɓay ko tumboto mum dogina oto on kun, kono hara yeeso oto on, hara ko hoore kulli, ma, en tout cas, ko statue, ko mari wonki. Ɗum ɗon, kam mo jaɓa addude ɗum ka cuuɗi muɗum. Mi torike Allah, Allah on ɗen e sawaaba. Awa, jooni ko ɗum woni haray ɗum o woni toso koy koy fof, si tawi ɓe desini wano photo woy koye mum haray ella alaa ne, en ɗon si ko jouet woy toso koy koy. Bébé ɗi toso koy koy ella alaa e muɗum. Kadi ɗiɗa, si tawi on tigi juuli ɗon, fii juulugol ngol, ko ɓe landiɗa fii juulugol ngol, juulde nden no sella. Tawi on tigi fewtita koye woni haqqille makko woni e ɗum ɗon, hay si ko njani ɗin. Kono waɗugol ɗum e suudu mum wonaa ko moƴƴi. Sen, Jibril no wi'i kamɓe ɓe naatata e suudu, kamɓe malaykaaɓe addoɓe yurmeende ɓen, malaykaaɓe moƴƴuɓe ɓen, arooɓe du'anoo yimɓe suudu ɗum ɓen, adda yurmeende e barki e suudu ɗum, ɓe naatata suudu ka tawata sifa ɗin ɗe statue ji no e nder muɗum, ma bareeji tawata ɗi ne'iraaka fii hay huunde, sina o yon tun kaari no jogii bareeru. Ka ɗin ɗon woni ɗon, Jibril no wi'i kamɓe ɓe naatata ɗon. On non, ka malaykaaɓe yurmeende ɓen naataali wo, seytaaneeji ɗin kañum naatay ɗon. Awa, on jaaraama, albarka, Allah waɗu yoddi aljanna ɗo, faaminike. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Assalamu aleykum, Ustaz on. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naalaa toon? Jam tun, naalaa e mon? Jam tun, lan fala landaade on ɗo fii o honno iftiqaara ko watte kon ka men, wano ni si goɗɗo maapike a yaha ɓinnay ɓe waɗan ɓe iftiqaara on, si tawi ɗum hara no dagi ka Islam, si tawi na sirkangol Allah. Njaaraama, ko mi anndi kon listihaara ko mo bee waɗanta ɗum hoore muuɗum. Listihaaraaji waɗeteeɗi ɗin ka meɗen ko heewi kon, aray ko yowondiri e ndaaro. No woodi e karamokooɓe buy, ɓe tawata ɓe yahete ka maɓɓe fii humpitagol piiji wirniiɗi. Woɓɓe ko ndaarirta ko ceede, fiyay ceede, woɓɓe ko ɓurra, woɓɓe ko ramli toɓɓata, woɓɓe ko kaamil on ɓe innata ko kaamil on ɓe ndaarata, ɓe munno haa ɓe gayna ɓe fonta kaamil on, ɓe ndaara ɗeri ɗin ɗiɗon, page ji ɗin ɗon ɗiɗi. Si tawi aayeeje kandaaji fii lette e fii sifa mum halakuyeeji no ɗon, woyna ɗum ɗon moƴƴa, haray laawol ngol feewaama ɗum ɗo, si ko ƴamal ko on tigi naati e muɗum. Si tawi ɓe tawi ɗum ko fii aljanna wona yewteede e muɗum, e fii ko moƴƴi, e fii canɗi, e fii ɗuma, neemaaji ɓe inna ɗo no moƴƴi. Ɗum ɗo fof ko haala, ɓay Alqur'aana ko ɗen aayeeje ko ne wolde ɗon kon e haaji on tigi yawɗo on, ɗum wonaa gootum. Haray on listihaara kadi ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko hoyɗinagol. No woodi ko ɓe janngata ton e innde seytaaneeji, e innde jinnaaji. Wonaa listihaara anndaaɗo on, ɓe winndude ka Hisnul Muslim, wonaa on ɓe watta few. Ko tooraaji ton e noddugol innde jinnaaji ton, awa wonde ɓe hawrondira. Wonde ko ɓuri ɗuuɗde kon haray wonaa goonga. Te Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki mo yahii ka ɓen, Ɓe waɗanii mo listihaara. No ɓe waɗiri o, no ɓe waɗiri, ɓe yeetii mo piiji wirniiɗi, piiji gunndooji ɗi waɗaali taho. On tigi, hay si o hoolaaki, o wi'i, "Ah, moodi ɓee, tigi on ɓee ko yettotooɓe nii, min ko ɓe wowlta ko tigi on, mi hoolaaki ɗum ko goonga." Kono, ɓay jaajan kaari addii lan ɗoo, ko ɗum si mi ari ɗoo, mi sinaa ɗum min, ɓe, mi hoolaaki ko ɓe wowli ɗoo ko fof, ɗi sadakaaji ko ɓe no mi itto, mi alaa ittugol koy. Hara ko non on tigi wo, ko non on position ɗon o jogii, Nelaaɗo no maaki sallallahu alayhi wa sallam, Allah jaɓanta on tigi dewe ko o rewiri Allah jawdi maa ɓanndu makko ndun balɗe 40. Amma si o gomɗini kan o hooli ko inni, hee, ɓee ko maaki kon ko goonga, ɓee ɗoo ɗaynaali lan. Wonaa ɓe fuɗɗii mi wowlande ɗum. Mi yaha nokku kaari kadi, ɓen kadi ko nii tigi sentin ko nii ɓe maakirani mi. Ɓee ɗoo, ɓee no yi'a fes. Sadaka ko ɓee ɗoo maaki mi waɗu ko mi fijirtaa ɗum. Janngo mi waɗa si Allah jaɓi. Nelaaɗo maaki si on tigi gomɗini ɗum ɗoo, haray o yeddii ko cippinaa kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum ko Alqur'aana on e sunna Nelaaɗo on. Ɗum ɗoo haray no hulɓinii haa bonnanay aaden diina makko kan few. Listihaara dagiiɗo on, Nelaaɗo anndinii en mo. Imo ka hittuno Muslim kadi na o mettino fii kadi, na mettuɗo hunjaade. Ko si tawii a faalaama huunde, tentini si tawii jooni ko piiji ɗiɗi ɓannaa yeeso maa, yaa suɓo goɗɗum e mum. A ronki non anndude ɓernde maa nden ka ɓuri daraade. Ɓernde maa nden yaa, a, yo mi ƴettu ɗum ɗoo, ma a, o, yo mi ƴettu ɗum ɗoo. Masala, yette soojo on, o faalaama ƴamude jiwɓe ɗiɗo. E gorol makko ngol inni ko oɗa jiwo ƴamata, dewol ngol wi ko oɗa jiwo ƴamata, e misal. Jooni noon o ndaara oɗa ino hee, oɗa ono laba, ono moori sukun, ono moori ɗum ɗo, no waɗi ni. Awa, kono yaara, wona kucingin e kuccal ngal, o jibo ko o ƴetta, o ɗo wi'a yo juuru darɗe ɗiɗi, o jannga on du'a ɗon, o toro Allah ɓay ko Allah anndi kañum ko wirni, ko waɗoyta yeeso kon ko Allah anndi, on tigi annda, o inna Allah, hiɗa anndi min mi annda. E, suɓano lan. Ko ɓuri moƴƴande lan wo e ɗum ɗo. Ɗum ɗo, mbaara mo, ko huunde wootere kono mo waɗi e ɓayta, yo waɗu ka yo accu ɗon. Ɗum kam no waɗi no listihaara. No waɗi listihaara hay si naa ɗum, hay si on tigi faalama tun haaju. O waɗa listihaara on, o toro Allah si tawi ɓernde makko nden encourage ke, wakkilike tun, ɓaawo gayni waɗgol listihaara on, haray ko yo waɗu ɗum. Wi'aaka on kadi listihaara ɗon wonde ko be on tigi hoyɗa. Awa, mi wano listihaara, mi hoyɗi, e, miɗo looto e caangol, gata ko ɗum ɗo no moƴƴi ma, mi hoyɗi, miɗo uno, tawi minaaki ɗum no moƴƴi ma, mi hoyɗi, bare no jokkinmi, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na be on tigi hoyɗa dey. Ko woni si on tigi waɗi listihaara on o gayni, ɓernde makko nden ko atti ƴettugol ɗon, encourage o, fii yo waɗu o, yo cippi mbarki ɗon, o waɗa ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ka listihaara, on ɗi listihaaraaji yettotooɓe ɗa tan o yaha e majji. Wa billahi tawfiq. Naam. Mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 8735. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ok, on acci hakke, min ko lanndal ko mi faa lanndaade ɗo kon, e ko suka mojo an woni, e ko yi'unooɗo oto mo o faalaa, haray non compagnie wonɓe yeeyde oto on ɓen, hiɓe wi'i kamɓe hiɓe winndi, hay ka website maɓɓe ɓe inni kamɓe, ɓe ñawlay oto on, kono haray ko intérêt alaa, ɓe waɗataa intérêt few. Ko non hay sa ɗaɓɓitude ɓe ka website maɓɓe, ko non waɗirta. Ko a inndu, c'est-à-dire ko waɗugol interest free fo ka. C'est-à-dire ko non sa waɗi ɗum ɗon, kamɓe ɓe yaltay. Ɓe kamɓe wo ɓe waɗataa intérêt few. O yii non haray oto mo o faalaa on e juuɗe ɓen ɗon, haray kadi hiɓe winndi prix on, yowi ka otowal ɗon. Ko ɗum ɗo woni prix on. Sa ƴetti machine calculatrice, a divisi mbuuɗi ko ɓe wi ɗon kon jooni haray ɓen, par exemple, a faala ñawlaade. Ɓeyna si ko duuɓi 3 faala ñawlaade, ma si ko duuɓi 5, ma ɓe ember tammo faala ñawlaade o. Si a divisi ɗum ɗon ko woni ɗon kon, a tawi ko ɓe innu ma kon ko ɗum, haray ko ɓe kon ko ɓe ɗumanto. O yiiri ɗum ɗon haa gasi, o contacti ɓe, o wi'i himo faalaa haray e ñawlaade o toon, ɓay haray o yoɓataa intérêt. Ɓe inni mo problème alaa. Donc, ɓe yeetii mo haray ko yoɓata tun deposit seeɗa, c'est-à-dire ɗum ɗon ko ɓe ƴettata, ɓe waɗa ɗon service otowal ngal, ɓe waɗa kaydiiji ɗin fof, ɗum ɗon tawat uytataake haray e prix otowal ngal. O wi'i himo wakkili ɗum ɗon. Après, e nder ɗum ɗon, woni jooni non hannde kadi ko waɗugol procédure on hannde kadi fii no hendora otowal ngal. Jaka tawi kamɓe compagnie on haray hiɓe gollidude e banque ji goo, ko honno ɓe gollirta ton, haray kanko o anndaa ko honno ɓe woni gollindirta ton. Kono e nder ɗum ɗo, ɓe waɗi mo ɗo ko ɓenta kon, honno crédit check. Haray ɗum waɗa ɗum ka ɗum ga ɓe ndaara no record ma on, situation ma on, e ɗum on, si tawi hawri hiɗa crédit ma on no moƴƴi e leydi ma, si moƴƴa. Donc ɓe rewi ngol laawol ɗon, haray ñawlooɓe ɓen jooni, c'est-à-dire anndi banque on haray yoɓay coggu gootal ngal e juuɗe ɓeya. Ɓen inni, a, o mo ɓe yiɗo kamɓe ɓe waata mo ñawlude, hara intérêt alaa, parce que crédit makko on toowa, crédit score makko on toowa. Donc ɓe inni kamɓe si ɓe ñawlay on ɗon fii yoɓangol mo otowal ngal, haray ɓen on ɗon haray ɓe waɗana mo intérêt. Donc yeeyooɓe otowal ngal ɓen wi'i, jooni problème alaa, ɓe inni customer client jo maɓɓe on, haray crédit score ma on ƴawa. Ɓee ɗoo inni si ɓe yoɓante otowal ngal no min wowi warude ga non, hara an a tawaaka nder ton. Tawa ɗum non haray bee kamɓe ɓe yoɓina ma, ɓe yoɓinete intérêt. Kono jooni non, ko honɗum mi woni waɗde? Min uytay embere ɗi kamɓe ɓe faalaa ƴettude intérêt hoore maa ɗin. Menen min uyta ɗum non e prix otowal ngal, embere majji. An toujours, yoɓaa ko woownuɗaa yoɓude kon, ko wi'uɗaa, ko yi'uɗaa ko nde ɗa faalaa, yoɓaa ɗum ɗon juste. Mais kono haray non ka winndugol kaydiiji ɗin, ko signetee ɗon kon, ko kamɓe haray jooni yeeyooɓe otowal ngal ɓe uyti prix on seeɗa, ber ko ɓeya faalaa ƴettude intérêt on kon. Jooni konti ñawlooɓe mbuuɗin hannde kadi jooni haray ka uyti, ɓe woni ɗum wannaade. Exemple, jooni hara otowal ngal jooni ko 9000 wonno yeeyeede, ɓe hara ko 2000 pound, 9000 bano dollar ma ɗum makko wonno yeeyde, ɓe inna jooni awa ɓe uyti jooni embere ko ɓe faalaa ton kon. Ɓe uytan noon haa gasa hara prix on uytike jooni seeɗa. Ɓe watta noon intérêt on ɗo wonta ka wonnoo ɗon. Donc o wii jooni ka kaydiiji ko ɗum ɗo winndeten signe on. Ɓe wari ɗum ɗon noon, o signi, o henndi otowal ngal. Kono haray toujours noon hannde kadi noon e ɓernde makko nden haa toujours no yahitude on programme ɗon, on toujours mo heɓude on miijitagol ɗon jooni, est-ce que hara ɗo mi naati e riba on, kaa mi naataali e riba on? Haray noon ko addi ko kadi noon haray haa yo yiltito lanto ɗum ɗon, ko parce que jooni haray ñawlnooɓe mbuuɗi ɗin ɓe jonni mo otowal ngal, ɓe jooni ñawlnooɓe mbuuɗi ɗin, o henndinoke oto on. Ɓe addande mo lettre, ɓe inna si tawi hawri jooni mo faalaa yoɓude ko heddi kon fow, haray ɓe taƴay intérêt ji ɗin jooni, intérêt ji ɗin uytaako, o yoɓa ko heddi kon jooni, o yoɓa ko heddi ɗon kon. Donc anndugol dossier hara on neɗɗo ɗon haray o naati e riba on ɗon maa so o naataali. Si tawi hara o naati haray ko wonɗum o haani waɗde? Si tawi hara lanndal ngal faamike. Mi lannditoo ɗon jooni, ko banque on o yoɓata, kaa ko société on o yoɓata? Ok. Haray si société on, c'est-à-dire kamɓe haray ilandema ka ɓe jonnuma oto on, haray hannde kadi kaydiiji ko signidata kon e muɗum, ko c'est-à-dire ko kamɓe hollata ma kadi ko hombo yoɓata. Kamɓe on haray on gayni, ɓeyna jooni menen ko yoɓata men ɗo, ko wonaa menen yoɓata. Kono noon ko halɗen ko yoɓata kon noon ko ɗum yoɓata. Ko goɗɗo go haray kadi ko compagnie goo haray o yoɓude mbuuɗi ɗin. Kanko ɓen ɗon addanta mo, kanko ɓen ton signidata kay lettre ji ɗum on fof, kanko ɓen ton, kanko ɓeyɗa ka ɓe fuɗɗino ɗon ɓe lanni yawtide haa o yi'i otowal ngal, ko ɓen ne tun okke a signi ɗo a ƴetti oto e juuɗe amen ɗo ni, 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 ɓe signa ɗon kaydiiji. Kono haray himo mari noon kaydiiji kadi o signita noon hannde kadi e jooni haray e jooni konti yoɓanɓe mo otowal ngal. Parce que hara ɓe compagnie jooma oto on toujours ɓen ɗon si ɓe jonni otooje maɓɓe ɗen fof, hara ko yoɓir gokkun gokkun, haray kamɓe ɓe ɓe ferma, parce que ɓe mara hannde kadi soodira otooje goɗɗe watta toon. Haray ɓe négocier e woɓɓe goo, c'est-à-dire ɓe waɗirta business hakkunde maɓɓe toon. Goɗɗo ɓen on ɗon haray men wawata faltaade ko honno ɓe watta ɗum ɗon, kono ɗum ɗon haray hewta customer ɓen. Kono for some reason noon oɗa noon kanko ɓeyni ɓay haray kanko crédit score makko on ƴawa, haray ɓe ɓe waɗana mo intérêt. Allo? Allo? Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Min mi ɗo, accu mi jonno gaayda. Jooni, société no sella ka ɓe ñawla goɗɗo otowal, kono hara si tawi ɓe ñawle, hara ko a yoɓir seeɗa seeɗa, hara no ɓuri prix si tawi a soodu ngal ɗon nde wootere cash, ɗum no dagi. Ɗon senngo ɗon. Senngo goo, banque on, si tawi ɓe yahi ɓe yoɓi coggu otowal ngal, hara na mbuuɗi ɓe jonnuma. Ɓe yahi ɓe soodi otowal ngal e juuɗe société on, ɓe sooda ngal jooni wiyen 9000 euros. Ɓe ñawlira ngal an 11000 ma 12000 euros, yoɓiraaɓe seeɗa seeɗa, ɗum ɗo fof no dagi, hara ella alaa e muɗum. Ko honto ella on woni? Ko si tawi jooni a yahi a yii otowal ngal e juuɗe société on, yaha ka banque, inna jooni yo banque on yo soodane otowal ngal, maanaa jooni yo ɓe ñawle coggu otowal ngal mbuuɗi, ɓe jonne mbuuɗi Coggu otowal ngal, ɓe jonne jooni coggu otowal ngal, ɓe inna ko ɗin ɗo 9000 dollars, yaw sooda otowal ngal, yoɓitiraa men mbuɗɗin seeɗa seeɗa, kono ko 11000 yoɓitirtaa men, ɗum ɗon haray dagaaki few. Yani si banque on lombike hakkunde ma an e société on, kono ɓe jonni société on, ma ɓe ñawlike société on otowal ngal, soit ɓe yoɓu ngal cash, ma ɓe yoɓi ngal seeɗa seeɗa, ma ɓe ñawli ngal, ɓe yeeyituma ngal an, ya yoɓir seeɗa seeɗa, ɓe heɓa intérêt e muɗum, haray no dagi, ɗum no ŋella alaa e muɗum, no dagi. Kono noon si ko société on, no sella ka yeeya piiji huunde wootere, prixji ɗiɗi sertuɗi, inna si ko cash, ko 9000, si tawi ko ñamaande, ko 11000 ma ko 12000, ɗum ɗon haray ino dagi. E masala on ɗo no jilɓi seeɗa, no jorta wonde haray, hay si tawi riba no toon, yo toro Allah yaafuye, ara o fillitaaki ɗum ɗon, kono jorta si tawi banque on ɓe ko kamɓe wonno e, kamɓe woni e yoɓude. Société on wonaa ɓe jonnu mo mbuuɗi ɗin, kanko tigi o yaha o soodoya, jorta haray wonde riba alaa nder ton, tori Allah yo Allah waɗitin e riba on. Kono jooni ko ni faamirten ɓay soodugol cuuɗi no heewi e leyɗe Porto ɗen. Soodu e otooje ɗen kadi ko annon fayda fow, naa ya ittu sooda direct. Sa itti wonde mbuuɗi buy a soodi oto, e soodi huunde nde wootere, si ko suudu ma, e otowal, tawi mbuuɗi no ɗuuɗi, no gasa ka lanndal ari ko honto ittuɗaa ɗi, ko honno heɓirɗaa ɗi, se mbuuɗi fof ari ko ka banque wona e wallinoyeede. Ko banqueji ɗi woni e lommbaade hakkunde e yeeyooɓe ɓen e soodooɓe ɓen. Si tawi banqueji ɗin ɓe yoɓay e coggu suudu ndun, ma coggu oto on, ɓe yoɓay fes. Jooni, an ɓe ñawle non jooni otowal ngal, ma ɓe ñawle suudu ndun. Ma ɓe, kamɓe ɓe yoɓata, kono ɓe ñawloto société on, suudu ndun, ma ɓe ñawlo oto on hakkunde maɓɓe. Non ɓe yeeye an kadi, tawa ko a yoɓiri seeɗa seeɗa, ɗum ɗo fof no dagi. No dagi ko ñawloɗaa marchandise haa gayna, yeeyita marchandise on goɗɗo goo. Soit o yoɓe ɗon cash, ma o yoɓire seeɗa seeɗa, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ko woni mbuuɗu e mbuuɗu, ñawlagol mbuuɗi, fii yoɓugol mbuuɗi ko bee hara no fota. Naa ya ñawlo 1000 euros, fii ya yoɓitoy 1200 euros ma 1100 euros. Ko ɗo woni haray muraan ɗum ɗo on taskoto to moƴƴi, no wona e gollireede non, haray, ko gaay, ko règle on ni, tawi ko Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Ok, jarama, haray, ɗon kala faamike. Haray suka on kanko, o memaali mbuuɗi, o ñawlaaki, o memadaali e mbuuɗi hay huunde, ɓe jonnaali mo mbuuɗi, hinaa kanko kadi hay lanndi mbuuɗi, ko oto on o yiwno kanko e ko faalaa kon, ko haray tun ko changement on no ɓe warri mo ɗon tun, ɓe inni jooni ɓay ɓe wii intérêt be waɗe, e oya ko haray kanko jooni kamɓe yeeyoɓe ɓe inni a jooni ɓay banque on wii be waɗa intérêt haray hoore ko ɓe, hono ko ɓe ɗumanno ko ɓe yoɓata kon fii mon. Menen men uyta yeere ko intérêt ko ɓe faalaa ko, c'est-à-dire kañum ko fii wota client jo on kanko wota o naatu e taw o yoɓu ɓuri ko o yi'unoo kon o inni mo faalaa. C'est-à-dire kanko on haray kamɓe ɓe yaltina mo jooni nder toon ko kon uytugol prix oto on, kono toujours ka waɗugol kay e oto ngal jooni, par exemple, oto ngal ngal yeeyaama sept, si ko 9000 ngal yeetenoo, ɓe ngal yeeyaama 7000. Jooni ɓe watta ɗon intérêt huunde ka ɗo e nder période mo yoɓata on ɗo jooni wontoya jooni 9000. C'est-à-dire toujours e yi'unoo ko e prix on no mainteni. Haray no ko no ɓe winndiri noon ɗum, o siiñi ɗum ɗon wondema ɓay haray kamɓe ɓe winndi nder ton. Oto ngal ko 7000 woni valeur maggal on, kono ɗo a landude ngal yoɓude ngal ɗum ɗo haray woni 9000. Jooni ɓe jonni mo oto on, kanko o memaali mum e nder ton few. No jotta ɗon haray riba alaa mum. Ko waɗi jooni ko client ɓe makko ɓen. Ko kamɓe jooni, maanaa ko kamɓe perdi. Jooni ko kamɓe woni e yoɓutude ɓeya banque on ma société on. Kanko hara toujours ka ɓe haldunoo ɗon hara ɗon dirtaali. Jooni noon kamɓe hara ɗon dirtaali kañum client jo on. Kanko ko yiwnoo kon, ko o yiwnoo kon woni mo faalaa jooni maɓɓe garantini mo kadi wondema kamɓe waɗata intérêt. Hara o hendori oto ngal toujours ɗum ɗon. Kono noon ka signugol kayitiji ɗi ɓeyni mo be ɗum ɗa warre, parce que ko noon sariya maɓɓe on kamɓe gollirta. Be ɗum no warre noon. Fii yo hendo tun kanko o ko ɓe haaldi kon, fii yo ɓe o maintenu customer client ɓe maɓɓe ɓe yaani. A no jotta haray riba alaa e muɗum nde wonnoo wonaa kaalisi, ñawlagol kaalisi fii yoɓugol kaalisi ɓuri kon tigi ñawli kon. Tori Allah taw hara riba alaa e muɗum. Jooni noon mi jonni o reemuji ɗi marɗi on politique sifa ɗum ɗon hannde kadi nani. Ok, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum. aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jooni, docteur en, mi anndaa si en hattata ɗo. Inchallah, ɓay haray minuit yoni. Ko amen ga. Jooni on jaaraama ɗon, en fof en fotti ɗon nani, en nanondiri ɗon. Ɗon khilaafu o alaa ɗo, na konnguɗi, konngol gootol ko hajja e maaki ɗon kon, ɗum en jippini ɗon barki. Awa, gasi docteur, on jaaraama, albarka buy, en torike Allah, yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Ay, on jaaraama hajja, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, en torike Allah, yo Allah waɗu barki e radio on, yo Allah wurtan en joomiraaɓe yaajeede ɓe ka jawdi o, ka ɓernde o, haa ɓe waɗana en ko faalaɗen ɗo ko radio on o heɓa matériel ji ko haani heɓude kon fii no ɗe golle men ɗo ɗe yaara yeeso. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yoɓa ɓe wonɓe ɗon e wallinirde ɓen fof, wonɓe Bruxelles ɓen, wonɓe onon London ɓen, e wonɓe heɗaade ɓen fof, kala ka ɓe waawi wonde. Yo Allah hawten en fof ka aljanna ɓurɗo toowde, o waɗa golle men ɗen fof laaɓande Allah subhanahu wa taala. Jazakumullahu khairan. Haray bañan technologie haray no gasa haray ɓe faala yo on waynondir. Jooni haray min en waynondir. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Hajja, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa en alaa toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam, ɓe ngure mon? Alhamdulillah, ɓe ngure nden ɓe fof ɓe jam toon? Alhamdulillah, on jaaraama, on jaaraama, en weltanike docteur, min weltanike on, yo Allah subhanahu wa taala on weltanan en fof men, o yoɓa en ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Amina ya rabbi, amina, weltanike on. Haray toujours ko weltanagol jama on, jarna ɓe, haray ɓe weltanaama, ɓe jarnaama, haray kadi ko tooli maɓɓe toujours ka Bañan Technology Service. Programme ji kesi no préparata moƴƴa fii maɓɓe, hara ɓe waawa e naftorde moƴƴa e programme ji ɗin, wata ɓe weddito noddugol o numéro ɗo, 664 33 06 56. Ɗon ɓe waawa e faamde détail ji ɗin, ɓay ɓe waawataake explicanede ɗo fof tan on mbitti. Haray kadi ko ɗuytan ɗon en tan on ɗo o moƴƴi fota, puisque miɗo reeni ronkere nden, e tan on no woni e feƴƴirde. Naam. Awa, jaaraama onon kadi, albarka buy, yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Tan mi salmini ɓen toon fof. Haray hino ɗo ɓe haanu ɗon kadi weltanaade, jarna Amir Dartoji ɗin, haray ɓe salmina on ɗon. Awa, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah, Hajja. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na alaa toon? Na alaa toon, ɓe men fof no e jam toon? On nawnaali? Alhamdulillah, onon tolla eɗon e jam, ɓe ngure mon nden fof no e jam toon? Alhamdulillah. Oustaz Ousmane ɗon humpondirde? Ah, hiɓe e jam, alhamdulillah, hari ɓe nder ga, kono mi anndaa si ɓe yaltaali. Mi yiino ɓe nder ga. Awa, ɓe wondu ɗon fof no e jam, on jaaraama, yo Allah waɗan on joddi ndin aljanna, hiɗon weltanaa moƴƴa moƴƴa. Ko onon ɓuri weltaneede toon, onon kadi on jaaraama, albarka buy golleeji on ɗon gollude. Yo Allah waɗan en joddi ndin fof aljanna. Allahumma amina ya rabbi, amina ya rabbi. Jaaraama onon. Aleykum salam. Awa, albarka mon, Hajja. Awa, haray miɗo jonde. Hajja, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz. Na alaa toon? On jaaraama, Hajja, hiɗon e jam? Alhamdulillah, kono no wayi on hewti e jam? Yettude Allah, jazakumullahu khairan, min weltanike, ko ɓuri moƴƴude, en jeddi accude haa ɓooya juuta, jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum. Moodi, ko minen ɓuri weltaade, onon kadi on jaaraama to albarka buy, min weltike. Min weltike moƴƴa moƴƴa noon, yo Allah subhanahu wa taala hawtu en kadi ka aljannaaji makko, ñande tawi en waawana hoore men wano hawtude en ɗo ni. Allahumma amina ya rabbi, Allahumma amina ya rabbi. En jaaraama, min weltike fota fota noon, teddule ɗen fof min weltike, machallah. Eyi, moodi, awa, en weltondiri en fof, en torike Allah, Allah weltano en en fof. Jazakumullahu khairan, aray meɗen tori kadi jama on yandi kala no gasete wallitireede noon, yo jama on wallito fii no oɗo radio yaara yeeso. Sabu na haray anniyeeji labaaɗi ɗin timmi, jama on wakkilike haa o hewti ɗo, haray ko yo jama heddiiɓe ɓen kadi wakkilo fii no ɗum ɗo ɓurtira yaarde yeeso. Nde wonnoo jama buy hino nafitorde ɗum ɗo, sabu muhadara mo jentiti ɗon ton on juulirde nden, jama on ko seeɗaaɓe yalti, heddiiɓe ɓen kadi hari no jottii ɗon, hino jentiti nde ɗo yewtere. Ɗum ɗo fof nafooreeji ɗin kadi ko enen woni e yiltitanaade kadi. Haray eɗen torii jamaaji ɗin fof, kala nanɗo nde ɗo yewtere docteur en, haray yo ɓe wallito kadi fii promotugol oɗo radio, o ɓurta yaarde yeeso, sabu ɗum ɗo na e jiifaaji jama on woni e yaade, ko fii da'wa on. Haray eɗen torii yo jama on wallito. Naam, awa, Oustaz, onon kadi on jaaraama. Haray meɗen weltani on moƴƴa no, yo Allah subhanahu wa taala weltano on ɓuri ni. Allahumma amina ya rabbi. Allah weltano en en fof meɗen. On jaaraama onon. Allahumma amin. On jaaraama buy, min salmini Cheikh Mouhammad Aliou en e ɓe fof maɓɓe, Umar en, ɓe fof maɓɓe, min salmini ɓe. Ah, ɓe nanay, inchallah rahman, ɓe nanay. Albarka buy, on jaaraama buy, Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude en joddi, haray en belloto jam. Awa, Allah hokku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma amin. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam, musidɓe julɓe, haray no anndirɗon noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, haray min weltanike on muraadu moƴƴuru ko wonaa seeɗa. Haray en torike Allah, yo Allahu lanɗo on weltano en, en fof meɗen, haray yo Allahu lanɗo newinan en e waawugol heɓugol e wallitagol équipe Laawol Kisal on, e fii matériel ji ɗi ɓe hatonjini e mum ɗin, ɓay ko fii men en fof meɗen ni. Haray ko yimɓe wuluure naati ga, ko ɗum waɗi haray buy no noddude men alaa waawde naatude, par ce que yimɓe wuluure naati, hannde kadi sakkitiiɓe ɓen kadi han waawata naatirde. Haray ko ɗum ɗon waɗi, haray wallahi eɗen duwa jonnindirde juuɗe. En torike Allah, yo Allah naɓiran en radio men on yeeso. Yo Allah naɓir kala radioji noddayɗi fii diina Allah kan kadi yeeso. En torike Allah, haray ko wakkilagol yandi ko heɓi wo haray fanɗa, ko ɗuuɗi kadi wo haray ɗuuɗa, inchallah. Haray ɗon waawi contactude e ɗi numéro ji ɗi ɓe jonnuno on ɗon naanen ko début. Se ni wonude wonanɓe ɓen ka groupe ji amen, haray numéro ji no lansa ton, wonanɓe kadi ka groupe Laawol Kisal, hara ko Viber on, numéro ji kadi no lansa ton ka Facebook kadi, inchallah. Tawi noon kadi haray na ɗin ɗon fof kadi, haray ɗon waawi noddude numéro ji kadi hino ɗo, numéro Belgique, inneteeɗo Alphadio Bari, haray ko 0032 49 58 13 231. Fillito numéro on ko 0032 49 58 13 232. Oɗo ko numéro Belgique ni, ko 0033 495 813 231. Haray on ɗon ko numéro Belgique on, non ino numéro kadi Angleterre no ɗo, inneteeɗo Aminata Bari kadi. On non kadi ko 0044 79 88 56 37 57. 0044 99 88, non, ko 79 kam, pardon, 0044 79 88 56 37 57. Haray ko wonande wonɓe ɓen Angleterre ga, haray ko 079 83 28, non, non. Ko numéro an on min jonnude. 0044 79 88 563 757. Haray ko ɗiɗo numéro ji ɗiɗi, so tawi wonude ɓe wona ɓen ka nder groupe ji amen, haray ɓe waawi noddude ɗiɗo numéro ji. Inchallah, so tawi hara ɓeɗo ƴettaali, hara windanay ɓe ɗon, ma accanon ɓe message, si ɓe yi'i ɓe nodditay on, inchallah. Kono ko luttuɓe ɓen, haray numéro ji ɗo men lansi toon fii pays ji buy. Kala haray faalaaɗo wallitaade, e haray wallitaade ɓay fii diina Allah kan no yaara yeeso. Haray jonnindiren juuɗe, inchallah. Haray min weltanike on muraadu moƴƴuru, en torike Allah, yo Allah weltana en fof meɗen. Yo Allah lanɗo tummindiren en fof meɗen ka Jannatul Firdaus. En torike Allah kala marɗo annde nder ga, ɓay alaa mo alaa annde, yo Allah lanɗo ittan oti annde makko nden. Kala nawnuɗo nder ga, haray yo Allah lanɗo sellin mo. Kala nawniraaɗo kadi, yo Allahu lanɗo sellinan mo nawnuɗo makko on. Kala marɗo faatunde, haray yamiriiɓe yarlagol. En torike Allah, yo Allahu lanɗo on tabintin en ka diina meɗen. Allah faamina en diina men kan, newnana en kadi huutorgol ka. So en huutorii kadi, yo Allah newnan en margol ka haa hewtoyen mo kanko subhanahu wa ta'ala on, o waɗa yurmeende makko nden, o arsika en Jannatul Firdaus. Yo Allah lanɗo yurme en haa o okkora en Jannatul Firdaus, o yurme en haa o danda en lette yiite. Moodi ɗo, min weltanii on muraadu moƴƴuru, wota min ɗuɗɗin haala kan ɗo. Haray min anndintina programme ji ɗin tun ka Laawol Kisal, haray e tenen jeɗen fof hiɗen mari rediffusion, inchallahu, e 19h30 l'heure français on. Ɗum koye tenen jeɗen e talaataaje ɗen kadi, haray rediffusion ko bayana wona waɗdeede, haray e talaataaje ɗen, haray sonnaaɓe no mari toon darsu e 21h kadi 30 l'heure français on, haray ko Oustaz Issa Sall Guinée woni ko fiinata darsu on, Almubadil Mufidati on. Haray alkamsaaje ɗen kadi ko Oustaz Abdallah Bruxelles woni ko woni fiinude kadi darsu on, inchallah. Haray koye 21h30 no ɓen ɗon kadi fiinata, haray ko Matinu Diini on. Haray wona anndirɗen noon e jumaaje ɗen kadi fof, haray ɗen mari bayana ka radio meɗen gaɗe. Haray ko 21h, à partir de 21h30, kono no gasa kene wona haa 45, haa 22h fewndo ɗo, ɓay leerji ɗin no sansondiri. Haray Haray ko ɗuma honno ko nde dottere naata wo ɗum ɗon, haray ko 23 heures l'heure Paris on, ɓay ɓen ɗon ko 21 heures l'heure Guinée on ɓe wawata hettaade. Ɓen ɗon programme maɓɓe on wawata haray changeade, haray ko 23 heures kamɓe woni ko ɓe naatata. Haray en anndu ɗo noon ɓe naatoyay ɗo dans 3 semaines, parce que en anndi ko semaine passée, yontere feƴƴunde nden ɓe duwano naatude, kono haray ɓe seeni koye ngudutugol juulirde, haray ko ɗum waɗi si watta hannde. O anndi ɗo jooni haray kadi ko jonte tati lutti, haray ɓe naatitay kadi, haray yimɓe buy no nelno men ɗo fii lande, haray yaafe, haray si ɓe wona ɓay jumaare bee no woodi, en lanndoto lande ɗen ɗon, si tawi ɗe lutti haa kadi ɓe artoya, inchallah rahman, haray en mara e goɗɗe kadi haa ɓe arta e jumaare sakkitorde nden ɗo e suuma en, inchallah, hara ɓe jaabano en ber ko Allah arsiki ɓe wo. Inchallah, haray ɗo men anndintina on kadi fii groupe sonnaaɓe hisuɓe ɓen, laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray e kala kadi faalaaɗo participude on ɗon kadi groupe, haray darsuuji kadi no heewi nder ton. Haray jamaa on kadi no waawi noddude ɗon e numéro an on, ko numéro an on ko 0044 79 83 28 17